بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الفصل الثالث في البيوع، وفيه تسع مواد. المادة الأولى في حكم البيع وحكمته وأركانه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina e hoore makka, o ƴetta kadi nder makka. Konto. Konto. طيب. المادة الثانية فيما يصح من الشروط في البيع وما لا يصح. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, o yurminan mo, o naatani en ɗo e dambugal goo, dambugal buyno kontingal, ko ngal woni aranal fuɗɗoore nden ka gollondire. Woɓɓe goo no waɗi wonde dewgal ngal, en o foolondirotiro ɗo ado, ɗum ɗon ko ka gollondire jeyaa, woɓɓe watti ɗum ka dewe. Kala dambugal no himmi moƴƴi, no wiiruɗen non, feƴƴi ɗo ko wattangol fondo e maggal moƴƴi, faamen ko wona e yewtere nder maggal kon. Jooni o yewtiino en fii ñaawoore yeeyugol, wonde ɗum koko newnaa, koko lawɗinaa, koko daginaa si tawii shartiiji ɗin selli. O yewti en kadi ko honɗum woni nafoore ɗum yamiregol, newnegol, ko tawde neɗɗo on no hatonjini ko woni e juuɗe yimɓe ɓen, ko heewi kon ɓe okkirtaa mo ni nala ni tun, haray ngeygu ngun newnay on tigi henndoo ko woni e juuɗe woɓɓe goo, tawde ɗum kamɓe ɗum ɓe alaa haaju ɗum non hannde kadi, ɓe henndoo kamɓe kadi ko woni e juuɗe makko. O yewtino en tugaale ngeygu ɗen ko ɗe jowi, ko yeeyoowo on e soodoowo on, e ko yeeyetee kon, e ko soodirtee kon, e konngol yewteteengol ngol fii fiɓugol hakkunde haldi fotti maɓɓe on, e tawa hara gooto kala no weltori, gooto kala no welaa, wonaa doolaaɗo. O addani en ɗo matière ɗimmo, ma dambugal ɗimmal ngal, فيما يصح من الشروط في البيع وما لا يصح. O yewtay e ngal dambugal ɗo ko sellata kon e shartiiji ɗin ka ngeygu, e ko sellata, shartiiji sellooji e nder ngeygu, e shartiiji ɗi sellata kadi waɗee e nder ngeygu. Alif on, ما يصح من الشروط, ko sellata kon e shartiiji hakkunde wonɓe e yeeyondirde. O wi'i, يصح اشتراط وصف في البيع. No sella shartingol sifa e nder ngeygu ngu. Inna mi sooday ngal otowal maaɗa. Kono non ko shart mi wonday e maggal, ko shart yo, masalan, kiriki on, pine secours on, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo ko tawde e ngeygu ngu. Ma yo taw hara mbaadi maggal on ko ni, ma modèle maggal on ko ni. No sella ka on tigi waɗa sifa, o inna ko bee hara on ɗon sifa no tawa e huunde wonaande e yeeyeede nden. فإن وجد الوصف المشروط صح البيع وإلا بطل. Si tawi on sharti ɗon o tawoyaama e ko yeeyaa kon, haray ngeygu ngun no selli. Si o alaa, haray ngeygu ngun boni. Ɗum ɗo ko ɓuri heewde kon ko yeeyugol huunde nde alaa ɗon. Jooni, miɗo yeeyude ma téléphone o alaa ɗon. Mi sifoo mo inna, si tawii dey hara ko nii e nii e nii e nii o wa'i, ko o qualité ɗoo, haray mi wakkilike mi sooday mo. O inna ko non, ɗum ɗon fof no timmi e makko. Ɓe haalda, ɓe fotta e hoore ɗum ɗon. Si tawi téléphone on aroyi, tawi hii sifaaji ko oya wannoo kon fof no timmi, ngeygu ngun selli, ɗon wi'ugol, a, ɗo haray mi aamiti alaa. Si tawoyi non ɗin alaa toon, ngeygu ngun haray boni. O wi'i, wa dhalika, ɗum ɗon, ka an yashtarita mushtarin, wa nde shartinta soodoowo on, fi kitabin, e deftere nde o sootta nden, o shartina an yakuna waraquhu asfara. Mi sooday deftere nden, kono non yo taw hara ko ɗeri boɗe on. Shartina wonde ɗeri ɗin ko yo ɗi wonu e soyɗuɗi, e neteeji wano ɗii ɗoo ni, ɗo ko asfar. Aw fi manzili ma, o shartina e galle ɗe woni e soodude, an yakuna babuhu min hadidin mathalan. Mi sooday galle maa ɗen, kono non ko si tawii baafe ɗen ko baafe njandi. Oya wi'a, awa, ko ɗum ko baafe ɗen ko baafe njandi. So aroy tawi ko ɗum, haray ngeygu ngun selli. Si tawi naa ɗum, haray mo jogii haqqe wi'ugol mi firti. Kama yasihhu ishtiratu manfa'atin khassatin. Wano woniri non kadi no dagii shartingol nafoore hertiinde. Ka ishtirati ba'i'i dabbatin alwusula alayha ila mahalli kadha. Wa nde shartinta yeeyuɗo daabe, o shartina yo daabe on hewtinoy mo nokku kaari. Jooni, mi yeeye otowal inna mi ya wakkili soodugol, mi inna kono non, e ngal otowal ɗoo, mi yaada e maggal haa Labe, on tumaati mi jonnoy ngal toon. Mi shartini ɗoo nafoore hertiinde. Ma jooni, mi yeeyii ma o camion ɗoo. E kono non sharti on ko be o sarsanammi ɗoo siman, toon haa Saabakaari o naɓanammi ɗoo Kindiya. On tumaati hettangal. No dagii. Aw ba'i dari sukna, aw ba'i dari as-sukna biha shahran, masalan. Ma ɗum yeeyuɗo galle, o shartina wonde o hoɗay ka galle toon taw lewru, si sooduɗo on hetta. No dagii. Aw yashtaritu mushtarin thawban khiyatatahu. Ma ɗum sooduɗo concol, o shartina e hoore yeeyuɗo on wonde ko o ño'ay ngal. Mi sooday ngol, mi sooday o basin ma ɗoo, mètre 5 on, kono non ko an ño'ata. Ño'ol ngon ko an fawi. Oya inna awa. No dagii. Aw mushtarin hataban kasrahu. Ma ɗum sooduɗo leɗɗe, o shartina e hoore yeeyuɗo on wonde o feccay ɗe, soppitay ɗe. Ma sooduɗo teewu, o inna mi sooday teewu on, kono non a taccitay mo fow, soppa ƴi'e ɗen fow, waɗa kuccoy kuccoy. No sella. Id, tawde, qad ishtarata Jabirun, gonɗi Jaabir shartini, ala rasulillahi, e hoore Nelaaɗo Allah on, humlana ba'irihi, ngelooba makko mban rondagol mo, alladhi, mban ngelooba, ba'ahu, mba o yeeyi, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah. O yeeyi Nelaaɗo ngelooba mban, o wi'i, kono no tawi ɓe hoore laawol. Mi taŋino ko iwtugol Tabuuka, sinaa mi faayi. Ɓe ari haa e laawol, Nelaaɗo maaki, mba ngelooba maa ɗoo, a yeeyay mba? O inni, hii, miɗo wakkili yeeyugol. O wi'i, awa, mi sooday. Jaabir inni, he, kono non, ko kamba mi waɗɗotoo ɗoo haa mba hewtinammi Madiina de. Nelaaɗo maaki, awa, ella alaa. Jooni, o waɗɗii mba haa ɓe hewti Madiina. Nelaaɗo jonni mo coggu mum haa gayni, inni, ƴettu mba kadi. Maanaa o okki mo coggu mabba. Ɓay tun Nelaaɗo jaɓii yo waɗu sharti e hoore makko, mi yeeyii ma ɗum ɗoo, kono non mi waɗɗoto mba haa mi hewtoya Madiina, si hendoɗaa mba. Ɗum holli wonde no dagii ka yeeyuɗo on waɗa sharti e hoore sooduɗo on nafoore hertiinde nde ɓe fotti e hoore mum. Mi yeeyima otowal ngal, kono mi wonda e maggal ɗo balɗe 5 taw. Mi gaynaali e gollitirde otowal ngal. Jogi haaje maggal nder balɗe 5. O yeeyna awa. Ma suudu ndu mi yeeyima ndu, kono mi wona e ɗo lewru ma lebbi 2, si hetta. No dagi. Ko ɗum woni shartingol nafoore. E wi soodu ɗon kadi, wayde jooni, "A, mi sooday simon ngon e juuɗe ma, kono noon ko randi, ko an naɓata haa yewtinoya ka santi." En fotti, hii, ma mi soodi ɗum piihun ɗo e juuɗe ma, kono noon ko yo won ka magasin ma ɗo haa faɗɗi janngo. No fof ko manfa, ishtiraatu manfa. No dagi. Mi sooday marchandise on e juuɗe ma, kono noon ko ya sarsu mo, ko an sarsata mo ka oto, otooje gaar watti nokku kaari naɓa ɗon, otowal kaari, walla mi jonnete numéro chauffeur jo on, ƴetta naɓa, sarsoya ɗon haa gayna. On tumaati, o nodda mi, o annda, o lima fof o timmi. So a wakkili ɗum, awa, mi sooda. O inna awa. No dagi. Gooto e maɓɓe kala no waawi waɗde charte, o tawata poore nayi ɗum nafoore. Si ɗi mo makko on jaɓi, haray koye ɓe hunno. Julɓe ɓen koye hoore charteji mum ɗin, koye ɗum ɓe gollata. Ba, ma la yasihhu min ash-shurut, ko sellata kon e chartiji ka nder ngeygu. Wahid, ara non ɗum, al-jam'u bayna shartayni fi bay'in wahidin. Hawtutugol hakkunde chartiji ɗiɗi e nder ngeygu wootu. Ngeygu wootu waɗa chartiji ɗiɗi. Ka an yashtarita mushtari al-hatabi kasrahu wa hamlahu. Wa jooni sooduɗo leɗɗe, o waɗa sharti e hoore yeeyuɗo mo on, wonde ko yo feccutu ɗe, o soppita ɗe haa gayna, o rondo ɗe kadi o naɓa. Shartiji ɗiɗi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaaki laɗo ka o maaki, "La yahillu salafun wa bay'un," dagaaki hiɓɓindirgol ñamaande e ngeygu nde wootere, "wala shartani fi bay'in," dagaaki kadi waɗugol shartiji ɗiɗi e nder ngeygu wootu. Ɗimmun ɗum, an yushtarata ma yukhillu bi aslil bay'i. Ko non kadi dagaaki sharti waɗaaɗo tawa bonnay lasli ngeygu ngun, yukhillu, maana ɗuytay lasli on, sortay lasli on, bonnay lasli on. Ka an yashtarita baa'i'u dabbati an la yabi'aha al mushtari. Wa jooni yeeyuɗo daabe, o shartina e hoore sooduɗo on wonde wonaa yo yeeyitu mo dey. Mi yeeyiima o téléphone, kono noon ko satti wonaa yo yeeyitu mo. Maanaa ya okkitir mo. Maa ɗum, naa ya yeeyu mo kaariijo. Mi yeeyiima nde tumbere ɗo, kono noon naa ya yeeyitu tumbere nden dey. Ɗum ɗon, dagaaki kon no waɗi, bonni ko faandaa kon e ngeygu. Ko faandaa kon e ngeygu, so a soodi huunde ko ya jeynde, fewjanaande ko an watta ko faalaa wo e mum. Jooni noon, o tonganiima ɗum ɗon e liberté ma e huunde soodɗaa nden, jooni wonaa liberté totale. Liberté on ko seeɗa, a naftoray kono naa ya yeeyitu, maa naa ya okkitir. Ɗum ɗon dagaaki. Aw alla yabi'aha Zaydan, wala. Ma wonde wota o yeeyu daabe on dey Zayd kaariijo, Zaydun aw Amru, aw yahabaha Amran, masalan. Ma mi yeeyiima o daabe, kono noon naa ya okkoy mo dey Ustaz Ibrahima Ba. Naa ya okku mo fes. Si ko ɗum haray mi yeeyataa ma. Ɗum ɗon dagaaki ko waɗi. Si on tigi soodi, ara yeeyi ɗon hannde kadi alaa konngol e hoore makko. O addi charte bonnuɗo ko faandaa kon e soodugol. Aw an yashtarita alayhi an yuqridahu. Maa ɗum kanko yeeyoowo on, o waɗa sharti e soodoowo on, mi yeeyete ɗum ɗo de, mi yeeyete ɗum ɗo. Kono noon ko sa ñawla e lan motooru ma ndun, maa sa ñawla e lan 5 millions. Ko noon si tawii ko soodoowo on kadi waɗi sharti, mi soodante ɗum ɗo, kono noon ko si a ñawla e lan huunde kaari. Yarli si tawii ko e marchandise on jooni mi sooday ɗum ɗo, kono noon ko si tawii a ñawla lan feccere nden, mi yoɓa feccere nden ɗo. Yarli hara ɗon no ɗon dagaaki. On sharti ɗon dagi. On ɗon bonnaali lasili ngeygu ngun. Ko on tigi soodi kon ba, ko o ñawli kon ba, o fewjanay. So faala o okkitiroyay, so faala o yeeyitay, no faala o warrata. E jooni jeyal ngal no timmi. Ɗum no serti e o sharti ɗa. Amma wi ko jooni mi soodi, mi sooday goɗɗum e juuɗe ma, kono noon ko sa ñawle lan huunde kaari. Ɗum ɗon dagaaki. Ko waɗi, no waawi jooni sabu e ñamaande nden, o bonnira prix on sabu ñamaande nden. Ma mi sooday huunde kaari e juuɗe ma, kono ko sharti luwinaami nokku kaari, prix haa saaba kaari. Ma ɗum yeeyitaami nokku kaari, prix haa saaba kaari. Ɗum noon, ɗum no fof, ɗin noon shartiji fof dagaaki. Ko waɗi ɗum no waawi juude e ngeygu ngun, sabu oya no faala henda ɗum to, ina jooni awa gasi ko yoɓuɗaa ɗo ko ɗum annaaki, kono ɓay jaka si mi waɗaali ɗum ɗo, mi heɓataa ɗum ɗo. Jooni ɓay feere alaa e mi waɗu. To o waɗiri ɗum ɗon, na o weltora fii ɗum ɗo. Woɓɓe goo profitay. Ɓe profita yiigol hila faala ɗum ɗo, ɓe waɗne condition goɗɗe goɗɗum goo to. Jaɓira condition on ton, ɓay feere alaa fiita ɗum ɗo laawo ma. Ko ɗum ɗon o faala wolde ɗo, wonde ɗin sharti on condition on no dagaaki. Aw an yabi'ahu shay'an, ma ɗum o inna jooni, mi sooday ɗum ɗo e juuɗe ma, kono noon ko si a yeeyay lan huunde kaari, prix haa saaba kaari kadi. Ɗum no dagaaki, yani humugol ngu ngeygu ɗo, humida ngu e ngu ngeygu to. Ma huma ngu ngeygu ɗo e nde ñamaande to. Ɗum ɗon dagaaki. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "La yahillu salafun wa bay'un." Dagaaki ñamaande e ngeygu, maanaa ngeygu ngun no humaa e ñamaande. Maa ɗum ñamaande nden no humaa, humindira e ngeygu. Mi ñawlete ɗum ɗo, kono noon ko si a yeeyay lan huunde kaari. Maa ɗum mi yeeyete ɗum ɗo, kono noon ko si a ñawlay lan haa saaba kaari. Wala shartani fi bay'in, wonaa sharti ɗiɗi e nder ngeygu wootu. Wala yabi'u ma laysa indaka. Wala tabi'u ma laysa indaka. Mi sikki haray ko noon feewata e ibaara o. Aw wala bay'u ma laysa indaka. Wonaa kadi ngeygu ko alaa e juuɗe ma, ko a jeyaa. Ɗum no fof, ɗiɗo ngeyguuji fof haray alaa. Maanaa ko honɗum riiwaa ɗo? Wala bay'u ma laysa indaka. Yani la yajuzu bay'u ma laysa indaka. Dagaaki ka on tigi yeeya ko tawata on tigi jeyaa. Ɗo noon, bana bana ɓen ɗo, ɓe heɓi problème. Ɓay ɓe jogaaki marchandise buy ɓen, ɓe jogii taabu. Ko ɓe waɗi ɗon ko piiji exemplaire. Si goɗɗo ari inni, "A, ɗon faala, ya mari douzaine ɗum ɗo," tawa ko feccere douzaine on o mari. O inna, "Ii, mino mari, no woodi. Ii, no woodi ka marché." Yani, no woodi on ko faani, no woodi ka marché. Kono kanko ngo jeya, o mara. Himo anndi noon. Ɓe waafoto e juuɗe mum ɓen no mari. O inna, "No woodi, no woodi, no woodi. Toole ɗo, wone ka jullere ɗo, ustaas." Ɓannana ustaas e jullere, ɓe jooɗo. Donc, lan fara ɗon douzaine ɗiɗi ɗum ɗo. Prix on ko jelu, douzaine on ko 250 000. E, ɗum no ɗuuɗi, ɗuyte. A waɗe 240 000. Awa, awa yawne noon miɗo hawji. O ina jooni habbe ɗan ɗon miɗo addoyde. O faamina ka magasin makko wona yahande. O doga o yaha o tawoya patron makko ɓe wawto juuɗe makko. Miɗo faala douzaine ɗiɗi nokku kaari. Yawne noon client noon no jooɗi. Habbiimi. Ɓe na golla ɓe. Jonne ɓe ɗon, jonne ɓe ɗon douzaine ɗiɗi. Jonne ustaas ɗon douzaine ɗiɗi ɗon. On anndi haray problème alaa. Hiɓe anndi prix, anndi prix anndaaɗo. Ma mi jonniray on douzaine on 210. Yo no heɓay ɗon 30 000. O ƴetta, o doga, o tawa client no jooɗi. Ɓe no accana hakke, mi neɓoy seeɗa. Wallahi, anndi ɗo no ɓijo no woɗɗo bolun kun ɗo karan feƴƴirte, wadda argument ji. O waɗana mo e mbuus poore, ɓe jonna mo, o hen ɗo mbuuɗi. On tuma to lima ɗon, tono makko ngo watta ka jiifa, o yaha o tawa ya patron makko, ina awa hino ɗo. Dagi, dagaaki. Allahumma, no dagora, gootel e piiji ɗiɗi. So wari o landike mo, "A, ɗo mari ɗo duusen ɗiɗi ɗum ɗo?" O inna, "Mi mara, ko o feccere duusen ɗo mi mari, kono noon si on waawi habbaare ɗo, mi yaha mi addoya." On tumaati, mi yeeyata on ko jelu mi yeeyata. Ko ko mi mari ɗo ɗum ɗo, o feccere duusen ɗo, prix mum ko haa sabakaari. Si mi yahii tawi ko mi heɓirno ɗum ɗo, ko mi heɓiroyi ɗum, haray ko prix gooto. Si tawi mi tawi change, on tuma mi ari o en yewta e fotte. Ɓeyn awa. O yaha o addoya. O waafoyo, o adda, ɓe terma haa ɓe fotta. Kono o watta ɗum, puisque o hulayta, o wowlu ɗum tun ɓe na, ɓay a mara min, mi yehi ka marɓe ɓe, ɓay na an tun won ɗo woni yeeyoowo. Fii ta client dogu, ɗum defata mo wiigol no woodi. Ɗon dagataako. No dagora noone, patron ma, ɓe waafa e ma ɓen, si ɓe cippini, addi conteneur, inna miɗo faala ɗon duusen 100. E ɗum ɗo, faala yo ñawlan ɗum. Ɓeyn na mi ñawlima. O ƴetta, waɗane ɗon ustaas en ɗon, o duusen 100 ɗo, sengo ɗo, ɗum ɗon ko kamɓe dey. Taw yeeyi ɗum ɗo nani. Ɗo, ustaas yo yaw, o yewtida, o fotta prix mo faala o, puisque ɗo woni e compte makko. Lanɗo maaki wota a tono e huunde tawa tana mayre o yiyanata e hoore ma. Kharaju bi daman. Ya tura, ko fii honno Lislaamu ni jaɓiraali o noone ɗo? O anndi tono on, ko mo tana on yanata e hoore mum on, haani hendaade tono on. Jooni o duusen ɗiɗi mo o haaldi o fottide e oɗa prix. E hoore o heɓay toon duusen kala, o heɓay masalan 30 000, 30 000, 60 000. Ɓe haaldi ɓe fotti ɗum, o anndi o heɓi tono 60 000. Fewndo ɗon, si o marchandise sumi ka magasin patron makko mo yahata o ƴettoya e juuɗe mum on, so ari, o jonnata mo mbuuɗi ka. Ko ya, so ari tawi jooni ɗum wonno sumude ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. No, ko kaawe honno o doga o wara yeeto en, he, kam yettano no mi taw sumi. Jooni yahay ɗaɓɓiri on nokku go. Ɓay jaka si tana on yani e hoore marchandise on, ko e hoore oya, wonaali e compte ma, a duwaaka heɓde tono muɗum. Amma so daaƴi o inni awa ɗum ɗo jooni woni e compte ma. Yeewi. Ɗon si magasin on sumi ma wujjaama, ko ma wujja. Al wala'u liman ataka. Ani fashtariti lahum shart, ye soodu mo, shartina e hoore maɓɓe wala o. Yani shartingol e hoore maɓɓe wala o ko wonde haray on jeya wala on, wala on ko min jeyi. Si ko shartinangol, yani ishtariti lahum. Al wala ɗon haray ko mi sooday mo kono wala on ko onon jeyi. No ari riwayaaji ɗiɗi, lahum e alayhim. Kono ka woni lahum ɗum ɓe inni ko alayhim ɓe haani wonde ɗon sabu kon ka woni al wala liman ataga, wala won ko rindini on jeyi. On tuma tene men Aisha waɗi ɗum, o sooditi mo haa o gayni o, o rindini mo fi sabilillahi. Jooni noon ɓay o rindi, o inni moodi makko, "Hee, manga, min waynondiri. Min mi, naa mi yette sojo hannde kadi." O wi on, "Min, mi rinɗataa, mi wona e ley koyɗe jiyaaɗo few." Ɓe hewtoy ka Nelaaɗo. Nelaaɗo jeeji mo inni, "An kadi jooni muñño tun, wakkilo wondon ɗon." O wi, "Ee?" O woy. O wi, "A yamiray ka a jeejay?" O inni, "Naa doole de, ko si a faalaa wondon." O wi, "A mi wakkilaaki, mi ɓurii mo." Ɓe serti. Almuhim, ko addi ɗum ɗo jooni, sharti no woodi watteeɗo, imma ko yeeyuɗo on watta mo, maa ko sooduɗo on watta mo, sharti on bona. Kono hara ngeygu ngun bonaali. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. O adani ɗe mise ɗo ɗiɗi. Idan, shartiji ɗin ka ngeygu, iɗi waɗi pecce tati. No woodi shartiji goo, hiɗi dagi, si ɗi waɗaama, haray kamɓe ɗiɗo non yeeyɗo e sooduɗo on ko respectuɗi. No woodi shartiji goo, feccere goo, si goɗɗo e maɓɓe waɗi on sharti ɗon, haray muraad no boni fes. Ngeygu ngun naa yo laato, ko yo firte. Hay si ngu laatike, si tawi ɓe anndaano, si en ari en tawi ko non, en inna non, non. Ngu ɗo ngeygu firten ngu. Noone tammo on, ko sharti on, si goɗɗo e maɓɓe waɗi on sharti ɗon, on ɗon sharti, kanko sharti on bona hara na o doit respecteede, kono ngeygu ngun haray no continue, ngeygu ngun no selli, no laati, kono sharti o na o respecte. Si tawi o shartini, o wi, "Jooni mi sooda ɗum e juuɗe ma, kono non ko mi yeeyitoyay ɗo. Wonaa yo mi perdoy de. Si mi perdi, mi artante." Yo wi, "Awa, alaa faamu. Yaw." Ngeygu ngun no selli fes. So perdoy o artanii mo, hay huunde alaa ko waɗa, hay fus. Ko non ka walaa o ɗo. Kala sharti mo tawata bonnay ko ɗaɓɓaa kon tigi, tigi, tigi e yeeyugol ngol maa soodugol ngol, on no sharti o moƴƴa, o gasataa. Mi yeeyima ɗum ɗo, kono non wonaa yo a naɓu, ko yo wonu ɗo e juuɗe an ɗo. Sellataa. Mi yeeyima ɗum ɗo, kono non naa ya okkitir. La, sellataa. No ara, ko ina jooni mi yeeyima nde tumbere ɗo, e piide misal. Kono non naa ya yeeyu nde kaariijo. Tawa jooni tumbere nden, ko ka takko suudu makko woni. Kanko e oɗa ɓe fottata fes, ɓe haɓi hawre. O wi, "Ah, jooni non nde tumbere ɗo miɗo yeeyude ma nde. Kono wono si tawi a ari yeeyitoygol, a anndinay lan, no, si miɗo jogii haaju, mi soodta, si naa ɗum, mi wallindiren hara, wono yo kawtal an ɗo, naa lorroowo lan. Amma wono kaariijo, on ɗon, maa kaari en, ɓen ko yimɓe fitinaaji, ɓen ɗon ta yeeyitoy ɓe dey." Si tawi ɗum hara ko non wayi, hara no jogii maana. Ɗon haray no dagi sharti on no waawi jaɓeede, e wonno ko fii pottingol lorra e makko woni. Kono amma jooni himo yeeyude mo huunde nden, kono wonaa o sakkoyoo mo toon fii fewjugol fii huunde nden. O way. Si yalti e jeyal ma, yahi e jeyal oɗa, jooni hara fewjugol ngol fof yaadi, kanko jogii, kanko anndi ko honno gerdata. O yeeyitay, o okkitiray, o no gerdi o. المادة الثالثة، عفوا، لقوله صلى الله عليه وسلم، sabu maaki Nelaaɗo ka o maaki, "من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط." O wi mo shartini, waɗi shart, condition. Waɗi condition, tawa on condition non alaa ka deftere Allah. Deftere Allah nde jaɓaa ɗum. Haray on condition ɗon ko meere. Hay si naa condition gooto, hay ko condition ji 100. Ɗum ɗo ko hadis Barira. O ari o wi, "ما بال قوم يشترطون شروطا ليست في كتاب الله." O ari Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo ko hakim. O heewaa wirtugol goɗɗo, o tenkita mo. Honɗum waɗanɗaa ɗum? Kaari no wi'i huunde kaari. O buumay. Himo anndi ɓen waɗɓe on condition. Kono o waɗi khutba. O inni ko honɗum waɗi yimɓe go'o. Mo reeni ɓe. Yimɓe goo no waɗa condition ji ɗi alaa ka deftere Allah. Ɓe fefindoo tun, ɓe waɗa condition ji. Ko fii honno? Ko neɗɗo watta kon yo taw hara no nanondiri e Alqur'aana on. Ko honno waɗi yimɓe goo kañum no waɗa condition ji ɗi alaa ka deftere Allah? Awa doo, kala waɗɗo condition mo alaa ka deftere Allah, tawi no luutiri ko woni ka deftere Allah kon, doy haray on condition ɗon ko meereejo. Hay si no woni condition ji 100. Ko article ji ɗin ɗuuɗi, wara ko ɗi meere. O anndi ɓen ɗon ɓe, kamɓe on ɓe faami. E hoore ɓe hersaali, ɓe wirtaaki. O buumi ɗon. Himo heewno waggol ɗon. Ko ɗon kadi o mo, o immino wi'a o ƴantoy zakkaaji ɗin. O ƴantoyi. O addi o inni, awa ɗum ɗo ko onon, ko nelnoɗon mi kon. Ɗum ɗo ɓe neldanno ko mi yehi. Ɓay mi yehi ton, ɗum ɗo ɓe okkimmi ɗum ɗo feere. Ɗum ɗo ko geɓal mon ngal. Ɗo ko neldaari. Eyo. Jooni, si tawii no harana min imminno ma, sikkunɗaa ɓe neldete no? Ɓe arani ɓe tawe ka suudu ma ɗon, ɓe nelde ɗum ɗo. Ko ɗum inta hadayal ummal ghulul. Jooni goɗɗo nomaama ɗo ministre de la commerce. Awa, njulaajo ƴettoya ɗo jooni 100 millions, inna, menen ari hiwragol on ɗo, félicita on. Aha, ko honɗum wayno adda ɗum hanki aɗo nomeede? Idan, Nelaaɗo ɓay ɗum waɗi, Nelaaɗo wi'aali mo, kaari no waɗi huunde kaari. O inni ko honɗum waɗi, meɗen immina goɗɗo e golle. Immina mo e mission, o yaha ka mission ɗon, ɓe jonna mo ko o yahi kon fii muuɗum, o adda, o senda, o inna jooni ɗum ɗo, ko onon ko mi nelanoo kon fii mum, ɗum ɗo ɓe okkoyam, ɓe nelda. Ko hayno o jooɗoo ka suudu yumma makko e ben makko, o ndaara si ɓe itteno ka ɓe woni toon, ɓe addana mo. Ɓe wattaano ɗum. Idan ko sorte si jooni, laamu ngun immini ɗo, auditeur ɓe. Fi audit, auditugol goɗɗo ndaara ko honɗum piiji ɗin fewndi. O hewti ɗo tun ɓe, awa, bisimilla, an ɗo, in ɗo enveloppe mooɗon. Hara ɗum ɗo ko on waɗa fi ka carburant. Est-ce que si tawi hara ɓe arnana fi auditugol mo? O jonnani mo on enveloppe. Jonnataano mo. Ko fii ombugol hunduko, ko fii yo piiji ɗin yo ndato, non, non, ça, c'est bon. Non, non, laisse tomber ça. Hein? Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam buumi ɗon. O wowlaali ni ko kaari. Walaali ɓe ndaari de, ɓe anndi. Idan, ɗii ɗo shartiiji, sharti on bonay kono ngeygu ngun kan haray ngu moƴƴi. Almaddatu thalithatu fi hukmi alkhiyari fil bay'i, fi ñaawoore suɓagol ngol e nder ngeygu ngun sunngo. Hukmul khiyari, ñaawoore sunngo ka nder ngeygu. Ngol ko mi janngunoo e juuɗe karamo kan en ko tukulooru ɓen ɓe ne sunngo, sunngo. Mi ronki annde ko woni sunngo. Yani ko suɓingol. Hiɗa suɓina. Si mi yeeyii ma jooni o téléphone ɗo. Mi inni ma o addu 1 million, mi yeeyii ma o téléphone. A wi awa. A ƴetti 1 million on a jonni la, min hino téléphone on ɗo. A ƴetti ma watti ka jiifa. Ɗo, enen ɗo en seedude, mo bee no waawi, no jogii, no waawi firtugol ngeygu ngun, hara wurin hara lanndaaki o yaasi. Ɗo jooni min, Oustaz, artiri téléphone on ɗo, ihin 1 million ma on. Mi firti, mi wakkilaaki, mi taw jaka, jaka mi haanaa mo yeeyude. Na wi, non, non, ɓay mi soodi, gasi min mi jonni taw hannde kadi, kadi on feetuno, si yeeyi ɗon mi, on alaa ton. Kono an kadi si ko an ni, si tin, he, Oustaz, mi soodi o téléphone kono tigi on accee mi jonni taw, mi addanan ɗo 1 million an o. Ina, en soodi, ene, ellano e makko, ella ala. Non, awa gasi ɓay, en soodi, en soodi, en soodi. La, tant que en sertaali ka wonɗen ɗon, haray faalaaɗo e men o no suɓina hakkunde firtugol ngeygu ngun, maa tertagol ɗon ngeygu ngun ngu kontina. Ko ɗum o woni e ngal dam on matière ɗo, ko ɗum haalanta en. Lislaamu ko diina, diina pinal, diina ƴoyre, diina annduka fii neɗɗo on, Nde wonno wonde neɗɗo no ukko e huunde hara o wurin o wattanaali yila. O miijitaaki haa, o hawja, o sooda. O gayna tugu inna, o miijitoyo noon. Ma goɗɗo goye to mo ene ko no soodanɗaa ɗum ɗon. So, andi ɗum ɗo ya jogii problème huunde kaari, huunde kaari. Ma ɓeyngu makko noddu ɗon, addanee ɗan ɗon, adda ɗon saaku maaro. Ta noon, ko soodanɗaa saaku maaro kon, a soodi ɗum dolokke, kaftaane. Na, ɓe noddiran ɗo wo ɓe saaku maaro yaa. Jooni noon ko ɗin mbuɗi ɗon mi joginoo. Haray, jooni en firti. Tanke ɓe seedaali ka ɓe woni ɗon, haray tigi on ngeygu ngun no yowi, no wengi, no e stand by. Haray gooto kala no waawi firtugol. O wi, "Shuri'a al-khiyaru fil bay'i fi iddati masaila wa hiya." O wi, suɓagol ngol lawɗinaama e nder ngeygu, e nder mas'alaaji, ɗille mas'alaaji ɗi buy, ɗille ko arata ɗo ko. Yani ko duwano wiɗɗo ko anwa'ul khiyar, nooneeji suɓinegol ngol, nooneeji sunngo ngon. Wahid, ma dama al bai'u wal mushtari fil majlis. Ɗum woni, ɓe wina ɗum khiyarul majlis. Sunngo jonde. Ma dama fannin al bai'u yeeyuɗo on, wal mushtari e sooduɗo on fil majlisi, hiɓe e nokkuure ka ɓe yeeyondiri ɗon, qabla an yatafarraga, ko adii ɓe seedugol, fali kullin minhuma, no woodani kala gooto e maɓɓe al khiyaru suɓagol, fi imda'il bay'i, e kontingol ngeygu ngun, laatingol ngeygu ngun, aw faskhi ma firtugol ngeygu ngun. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, samma kun laaɗo ka o maaki, al bayyi'ani, yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo, bil khiyari, hiɓe e sunngo, ma lam yatafarraga, ɗo nde ɓe seedaali. Fa in sadaqa, si ɓe goongi, wa bayyana, ɓe feññini, si ayibe no ton, burika lahuma, ɓe barkirante, fi bay'ihima, e ngeygu maɓɓe. Wa in katama, si ɓe suuɗi ellaaji ɗin ton, wa kadaba, ɓe fenindirani, muhigat, montete, barakatu bay'ihima, barki ngeygu maɓɓe ngun. Oɗo hadith no fottana sellugol makko. Imam Malik kadi no filli mo ka Muwatta. Kono Imam Malik no faamiri o faamu lunndiiɗo karamokooɓe luttuɓe no faamiri non. Ko ɗum hiɓe cukkiɗo Imam Malik moƴƴi. Hatta Ibn Abi Dhi'bi, karamokoojo goo e fewndooɓe, yeruɓe makko, ɓe inni, "Yustatabu Malikun fi raddi hadha al hadith." Ɓe inni Imam Maliki o wi'ete yo tuubu, sabu ko o sali jaɓugol o hadis ɗo. Imam Malik salaaki hadis o, kono o firiri mo maana goɗɗo goo, tawi nden firande ɗon faljere no e muɗum, yo Allah yaafo mo. Kanko o firi wo, "Ma lam yatafarraga at-tafarrugu fil aqwali." Ko sertugol ka konnguɗi, gaynugol konnguɗi, yeeyan ɗum ɗo, awa mi yeeyima, awa en fotti. Konnguɗi ɗin gasi hakkunde maɓɓe. O wi ɗon kanko, hannde kadi hay gooto firtata. Si na hara o duŋini oya. Imamu Shafi'i o wi, o annda Imam Malik addi o hadis ɗo ene. Imam Malik jaɓali hadis on, ko hoore makko woni o hoolaaki. Kaa ko karamoko makko woni o hoolaaki. O wi wonɗo dow ton on mi suusta wowlude. E ɗon ko sahaabaajo. Wa ala kullin, ɓe ñosi ɗo Imam Malik moƴƴi, kono Imam Malik waɗi mo ta'wil. Wa in kana ta'wilu ghayru muwaffaq. Ɗum ɗo wiyete khiyarul majlis. Ɗum ɗo kala yeeyondirɓe. Ɗum ɗo ko huunde wonaa kamɓe waɗata, ko automatiquement waɗay. Mi soodi goɗɗum e juuɗe ma, tant que en sertaali, anndu miɗo waawi firtude fes, an kadi ɗa waawi firtude. Kono wasi Abdullah ibn Umar, so soodino goɗɗum e juuɗe goɗɗo, tawi ɗum weliimo, imo faalano wonde ɗon haa neeɓa, o imo tawoya haa to o arta non. O anndi on ara lanni humaade. Hein? Hara lanni humaade. Taban o majlis, jooɗande nden, ko honɗum woni ko faandaa? Ko nokkuure ka ɓe woni, ɓe haaldi, ɓe fotti ngeygu ngun ɗon. Ɗum no waawi wonde hara ko hoore avion. A fotta jooni e goɗɗo e hoore avion, jooɗɗon ka julde to, njaarama, na ko on to jeya ɗon, ko ɗon kaari, ko Kobaya won ɗon, Kobaya. E, miɗo faalno tumbere Kobaya ɗon. Est-ce que ɗon anndi ɗon tumbere ka yeeyete Kobaya? Faala yaade ɗon. Nani karamokooɓe ɓen no kelɗi ɗon nokku sunna ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ano min tigi mina jogi ɗon tumbere yeeyeteende. Jelu, 1 milliard 500 millions. E, on acca 1 milliard 300. Ii, yalla ala. E, awa, nden noon. Mi waɗi junngo e mayre. En fotti, ii. So hino addi ɗo, hey, hino photocopie kaydiiji ɗin, hino, no ɗi woy ko 20 sur 20, 25 sur 20, alda ɓe fotta ɗum. Tanki ɓe cippoyaaki ka avion, mo ɓe yaari feere, aray si no waawi ɓe ñallal ngal fof ɓe wiirude. Aray mo bee no waawi so ma, mi wiino mi yeeyi on, kono mi firti nani. Ma o werene min no mi soodi, kono jooni mi firti. Bi maana ka ɓe woni ɗon, ɓe haaldi, ɓe fotti, ko si goɗɗo e maɓɓe accii ɗon o yehi, haray ngeygu ngun timmi. Si ɓe sertu ɗon mo ɓe yaari feere, haray ngeygu ngun timmi. Yani mi ari ka butiki ma, mi soodi goɗɗum, si mi yalti, mi yehi haa ɗa. Anon, ari, ari, ari. Ko no waɗi? Wurte. Firti, mi firti. O'o. Ɓay mi yehi, hani mi yehi haa to, lanni. Goɗɗo, ɗum ɗo ko waɗanay ɗum hoore mum. Ɗimmun ɗum, ida shtarata ahadu albayi'ayni muddatan muayyanatan lil khiyari. Ɗo ko wiyetee khiyaru shart. Si gooto e yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo shartini dumunne toɗɗaaɗo fii suɓagol, sunngo. Fattafaqa ala dhalika, ɓe fottani ɗum. Fahuma idan bil khiyar hatta tanqadiya al muddatu, haray kamɓe ɗiɗo non hiɓe e sunngo haa tuma on dumunne ɗon lanni. Summa yumdil bay'u, summa yumdil bay'a, refti ngeygu ngu, ngu kontina. Ma summa yamdil bay'u, refti ngeygu ngu kontina. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu Nelaaɗo ko maaki, "Al muslimuna ala shurutihim", julɓe ɓen ko e hoore shartiji maɓɓe ɗin woni. Ko ɗum woni maana ɗo. Ina jooni miɗo soodde o téléphone ɗo e juuɗe ma. Kono ɓe mi ndaara mo e nder balɗe tati. Ma jooni ko ɓeyngu am mi soodani mo. Jooni miɗo naɓude mi ndaaroya si tawi welii mo. Awa, sinaa ɗum, janngo mi artiray. Ɗo henna, awa, bisimilla. Ɗo, si ɓe soodi e hoore ɗum ɗo, haray suɓagol ngol no lutti. Si o yahi, o artiroyi janngo, mi artoyi janngo, min, ɓeyngu am wonaa sifa ɗiɗo ɓe faala. Wo ɗum, oɗo welaali mo few, few, few. Na wi, non, no ɓay non, on ƴetti, on yahi, en serti ka majlis. Ɗo, si tawi tun on tino goɗɗo e maɓɓe no happi dumunne, oya jaɓi on dumunne mo happi ɗon, haray on tigi no happuɗo dumunne on no jogii suɓagol tanki on no dumunne lannaali. Jooni non si ko janngo min ni mi addoyay mo, woni janngo mi araali, faɗɗi janngo mi aroyi, mi addi min ni ɓeyngu an jaɓaali, ɗum ɗon aray ko si tawi a newni. Non, a wino, on wino ko hanki aroto. Ko ɗum hayno aro hanki. E ari miɗo yahi janngingol, ari mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ɗum ɗo lanni ko haalduno ɗen ko 24 heures. Wano ko heewi kon e ɗi pièce ji soodeteeɗi, hara ko gollitiraaɗi, wano ka kaas ɗo, ɓe ina yo nder 24 heures. Yahu testa nder 24 heures. Donc, on 24 heures ɗon ko ɗum ɗo woni khiyar shart. A jogii e nder e 24 heures ɗon ɗa waawi artirde sa e tawi hawranaali ma, ma a yi'oyi toon a amitoyi. Si 24 heures on feƴƴi, c'est fini, lanni. Woɓɓe no jonna 72 heures. Ko ɗum wiyetee khiyaru shart. En faami ɗum? Tawi, tataɓun ɗum, ida ghabana ahaduhuma al akhara ghabnan fahishan. On no samma khiyarul ghabni. Si tawi goɗɗo e maɓɓe ɗayni oya ɗayne mawɗe, ghabnu, Ko janfagol ko, yani, ɗuɗɗinangol mo prix on. Jooni si tawi ko yeeyeteno jooni 1 million, min mi yeeyima ɗon jooni 2 millions. Ɓay a annda. Haray si a anndoyi, eɗa jogii sunngo artugol ka an inna, hay si no woni balɗe nayi, balɗe joyi, hay si woni yontere. Ustaz, o téléphone ko jeri yoyi ɗo min? Ko 2 millions, ma 3 millions. O, miɗa, ɗi fof piɗi yeeye ɗo 1 million, 1 million. Ka, kere aɗa on tagite. Mi sooduɗa. Min lanni, jaka on kelɗa. Ɗon, imo jogii haqqe, o hettugol, imma ɓe artira e prix normal on, ma ɗum o jonnita mo fes o hetta prix ko jonnuno ko. Kono wattani la o wi ghabnan fahishan. Hara ko ɗayne mawɗe. Sabu na kala ngeygu fof ngeygu ko ɗayne. Ko ɗayninirɓe. Ko mughabana. Sabu na fannin yeeyoowo on, o taññinaaki ko kanko janfi oya, waɗi mo ƴoyre hendi, ko kanko ɓuri. Sooduɗo on sikki ko kañum gañi, ngeygu sellata. Ko bee mo bee maɓɓe inna, an ɗo ko min gañi. Hein? Kono si ɓurti, jooni, masalan, ko 2 millions o yeeyete, oya wa jonni mo, yeeyi mo, iɗi yeeye 2 millions, oya yeeyi mo 2 millions 500, 2 millions 300, 2 millions 200. Ɗum ɗon yani, ɗo nana, yani en prix ji ɗin ka marché hara ɗo ɓurti seeɗa. Si ko seeɗa, ella ala. Kono si tawi mo wowlanɗa mo tamay hunduko ni, i? No, ɓe wariima, ɓe fusiima hoore nde. Donc, woni fahish, ɗon haray mo jogii haqqe artirgol few. Bi an balagha al ghabnu ath-thulutha. Woy wasi tawi jooni hara ɗayne ɗen hewti tataɓal e ko sooda kon, fa akthar. Yani 3 millions, tataɓal mum ko 1 million. Bi an ba'ahu ma yusawi asharatan, wasi o yeeyi mo jooni huunde, tawa nden huunde no fota. Prix mum on e mbu 10, o yeeya mo bi 15, o yeeya mo ɗum 15. Wano wiɗen jooni ko yeeyeteno e 2 millions, o yeeya mo ɗum 3 millions. Aw bi 20, masalan. Fa inna lil mushtari al fasakha aw al akhdha bil qimati al ma'lumati. No woodani sooduɗo on firtugol fes, ma o arta, o ƴetta qima coggu anndaangu ngu, coggu normal ngu. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, lilladhi kana yughbanu fi shira. Sabu ka Nelaaɗo maakanno o won ɗaynetenooɗo ka ngeyguuji, li da'fi aqlihi, sabu lo'ugol haqqille makko ɗen, yani o ƴoƴanaa piiji ɗin, ko ɗayɗayoojo. Yimɓe non ɓay ɓe anndi ɗum, ƴetta soɓe ɓen watti mo janfaade. Mi sikko Hibban ibn Munqidh. Kono mi sikko, naa mi faayi, kono ko Hibban ibn Munqidh, ko non o wiyetee. Tawi yimɓe ɓen, ɓay ɓe anndi, ani o waata termude, o prix ji ɗin fayda, o annda ko ɗayɗayo. Ɓe profita. Ɓe yeeya mo prix ji sattuɗi. Nelaaɗo maakani mo, "Man baya'ta faqul la khilabata." Kala mo yeeyondirɗa, innu hu, janfa alaa ton nani. Na ɗaynugol lan nani. Ɗayni alaa ton, janfa alaa ton. Si janfa ton ɗo haray mi jaɓata. Fa innahu mata zahara, so ɗum ɗon haray kanko tuma kala feeñi, annahu ghubina, wonde o ɗayna, o janfa, raja'a ala man ghabanahu, o yiltitoto e hoore on ɗaynuɗo mo on, o yilto e hoore makko, bi raddi zaidi ilayhi, ruttugol, yo ruttu mo ko ɓeyditi kon e hoore ko haanunoo kon, aw bi faskhil bay, ma firtugol ngeygu. Yani raja'a ala, dayman ka ngeygu ɗo, sinnama yarji'u alayhi, ko artugol yiltitagol e makko, ƴanta mo. O ƴanta mo fii yo hettutu ko ɓeydi, ko ɗayna kon, ko ɓeydi kon. O ina jooni ɓay jaka ko 2 millions ɗi yeeyete, an a yeeyi lan mo 3 millions. Jooni ko imma jonnitaami 1 million on mo ɗaynuɗaami hendiɗaa on. Si wonaa ɗum, firten fes kisa. Mi hetta 3 millions an, on hetta téléphone ma on. Mafhum? Rabi'an, nayaɓun ɗum. Ida dallasa albayi'u, o ko wiyetee khiyaru tadlis. Ida dallasa albayi'u, si tawi, niɓɓintinni jilli yeeyuɗo on, fil mabi'i, e ko yeeyaa kon, bi an adhara, wasi o feññini ko yeeyaa kon, alhasana, wonde no moƴƴi. O feññini ko moƴƴi kon, wa akhfal qabiha, o suuɗi ko kaani kon. Aw adhara as-saliha, ma o yaltintinni ko moƴƴi kon. Wa abtana, o suuɗi, o naadi nder alfasida, ko boni kon. Aw jama'a al-labana, ma o mooɓindiri ɓiraaɗan ɗan fi dar'i ash-shati, ka yeyre dammol. O faamini dammol kol ko markol ɓiraaɗan moƴƴi, ko ɓireteekol moƴƴi, maanaa gengen. Fa inna lil mushtari, tabiti hara no woodani sooduɗo on al khiyara, sunngo, fil faskhi, e firtugol ngeygu ngun, awil imda, ma kontingol ngeygu ngun, li qawli sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ko maaki ɗon, la tasurru al ibila, wota on dumbu, ta on mooɓu ɓiraaɗan e yeyre ngelooba, walal ghanama, wona dammi ɗin kadi. Taban nayi ɗin kadi naata nder ɗon. Faman ibta'aha, mo soodi non nge ñalahol mum jogaa, muyninaaka wa ñallal balɗe ɗiɗi haa yeyre nden heewi ɓiraaɗan. O soodi e hoore ɗum, o yahi o ɓiri ɗan ɗon, heɓi buy. Heɓi ɗon litre 5, litre 10. Janngo o ɓiroyi, tawi ko litre 1 maa ko litre 2. Tawi jaka yo muraan ɗum ko janfa. Mo soodoyi mba, o ɓiroyi, fa huwa bi khayri nadarayni, himo e ko ɓuri moƴƴude e ndaaranɗe ɗen ɗiɗi. Ba'da an yahlubaha, ɓaawo ɓirgol mba, in sha'a, si mo faala, amsaka, o jogitoo mba, o huɗa oya. Wa in sha'a, si mo faala, raddaha, o artira mba, wa sa'an, o artida e mabba sa'aare, min tamrin, immorde e tamaro. Ɗo, jooni, ko wiyetee tadlis, itta min ad-dulsa, ko niɓu, fulu. E niwre hoore subaka, ko ad-dulsa, no wiya dulsa, niwre. Ko sabu honɗum yeeyuɗo on naɓi sooduɗo on e niɓu? Honɗum? O laɓɓinanaali mo ko woni kon e nder huunde nde o yawne soodde nden. O yaltintinni ko moƴƴi, o suuɗi nder ton goɗɗum. Oya yii ko woni hoore kon, o sikki fof ko non wayi. O soodi e hoore ɗum. O yahi non, o fontoyi tun ma o ndaara e nder ton tun, o tawi, hee, ɗum yahi ko yeeyimi. Jooni mo suɓina, so arti wi'ugol, a yii, ya annduno ɗo ɗum no nder ton ka. No, mi sikkuno no. Addanam mbuuɗi an ɗi. O hendo. Ma ɗum ɗo jooni ɓay ella alaa, ɓay en soodi jooni, lala kono ɗum ɗo ɓay o ella ɗon e nder muɗum. Jooni mi waata soodde o prix mo yoɓnuma. Jooni sa wakkili ɗo prix on wona haa sabakaare, awa. O artira, o jonnita onon coggu ayiibe on. Hein? Ɗum ɗon no heewi e piiji soodeteeɗi. No waawi wonde hara yeeyi ɗon hara o anndaa on ella no ton. Hara ko aybu tasni, hara ko ka moƴƴinoodi, ko ton ella on woni. Oya ko non soodiri. No waawi hara mo anndi. Kono no soodu, problème alaa e ɗum ɗon. Ɓe soodu ɓe fof hay gooto artiraali. Hara ko termus on, an termus on ɓuttinay. No, o, ko yeeyo termus on, o inni, "Ah, termus sa ɓuttini ara mi wulni. Sa wulni ara mi ɓuttini." Himo anndi termus on ko ɓuttinoowo. O waɗi no almuhim, foti himo anndi ella on, kanko yeeyiɗo on foti o annda ella on. Si tawi sooduɗo yiitoyi ton ella, o tawi le o ella ɗo hari himo no wonduno e pihun yeeyaa kun, kun fewndo, ado o soodugol kun, haray mo waawi yeltutugol o ara o hetta. O addi ɗo masala wiyete bay'ul musarra. Bay'ul musarra no woodi yimɓe ɓen no kalabanten ni moƴƴi. Fii no ɓe hendora mbuuɗi e juuɗe goɗɗo, fannuuji ɗin no ɗuuɗi. Ka yeeyooɓe daabeeji ko honɗum ɓe waɗata? Wonde ka daral, woɓɓe goo ko yahata soodoygol ko awdi. Woɓɓe ko yahata soodugol ko, yani, ko ɓeynge ma ɓeymba ma ɓeyngi fii ko heɓa ɓiraaɗan ko ne'ira boobo hoy muɗum. Hari law non, nino lakke alaa, sero lakke alaa, nido alaa, ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa fof, ɓiraaɗan fof, ɓiraaɗan ko ko iwata ka daabeeji ko. Jooni non no annda si tawi hara hinge beɗɗi, ko wiyetee kon nagge ngen no beɗɗi. Maanaa no mari ɓiraaɗan buy, ngen ɗon prix muɗum no ɓuri e nge tawata e ɓiraaɗan, ɗuuɗaa ɓiraaɗan. Ko honno ɓe watta fii ɗaynugol soodooɓe ɓen? Si ɓe anndi ko janngo woni e luumo ngon ka daral, hannde ɓe saloo ñalahun ko muyna. Ɓe ñallintinna, ɓe nani, nge ñallintinni, nge waltini. Ɓe saloo ko muyna, haa ɓiraaɗan ɗan mooɓondira haa ka yeyre. Tawa yeyre nden no fotani. Naɓa non, ka daral, iɗo, no nge ɗo, ay yeyre. Mo no, mo soodi nge ɗo aray. O heɓi nguure. Tawa si tawi hara, naa non nge wa'uno ko wano 4 millions nge jarayno. Kono ɓay nge wa'ino jooni, yimɓe no wakkili yoɓugol hay 6 millions. Goɗɗo ƴetta 6 millions sooda nge. O aroya, sooda nge e ɓikkun kun. O ara, o ɓiroya ko wi'uɗen kon, nge heɓa ɓirdugal ɗiɗi. Inna, aɗa yetti Allah. Janngo o ɓiroya ɓirdugal hakkunde. Faɗɗi janngo kadi ɓirdugal hakkunde. Nan maaki yo continue balɗe tati. Haray o anndi ɗon. Si tawi woni premier on ko ɓirdugal ɗiɗi. Deuxième on jour on woni feccere ɓirdugal. Troisième jour woni feccere ɓirdugal. Anndi ɗo jooni ɗiɗi on ɗum ɗon holli jaka. Ko ɗum ɗon woni naturel on. Ko ɗum ɗon woni ko wonnoo ton kon. Ɗa hari ko sowaa ɗum. Ɗan maaki ko honɗum oɗo watta jooni? Jooni himo suɓina. Yo ndaar ko ɓuri moƴƴande mo hakkunde piiji ɗiɗi. O jogito, o inna moodi, gasi mi accidi mo e Allah, jaka o ɗayni la. Kono gasi, Allah no ton. O jogito non kontina. Ma o inna, ɗum ɗo mi wata muñan ɗo, mi nattay. So o nattay jooni ɗan ɓiraaɗan ɗan o yari ɗo. Honno watta ɗan? Ɓe o yoɓita ɗan. Yo ƴettu sa'aare tamaro. Ɗum ko kilo 2 e feccere tamaro. O watta ɗum e magge, o natta, o inna ihi. Ɗum ɗo ko coggu ɓiraaɗan ɗan, ko mi ɓiri min yari kon. Artiranam mbuuɗi ko mi jonnu ma kon kelen kelen. O yalima ɗi haa ɗi timma, o jonna, o hendo nagge makko ngen e sa'aare tamaro nden. Si tawi tamaro alaa, yo waɗu maaro, ma foññe, ma kaaba. Ɗum ɗo jumhuur en ƴetti ɗum ɗo. Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, ahlu zahir, ahlu hadis, fof ɓe ƴetti ɗum ɗo. Haa heddi Abu Hanifa, e ba'du ahli Kufa. Ɓeeɗo ɓe inni ɗum ɗo, menen min jaɓaali o hadis ɗo. Ɓe inni o hadis no lundi lasliiji principal ji ka l'islam. Honde woni lasliiji principal? Ko wonde huunde, si a bonnii nde, ko yeru mayre haanuɗaa yoɓude, maa ɗum coggu mayre. Ɓe wi ɗo non jooni, ko yoɓaa kon, ko wonaa yoɓitireede kon, ko fiksaa ɗum, ani sa'aare. Ko wonaa e yoɓitireede fii muɗum, ko wonaa e ƴetteede coggu mum kon no ɓurdi. Jooni, ɓiraaɗan ngelooba e ɓiraaɗan nagge no ɓurdi. Ɓiraaɗan nagge e ɓiraaɗan mbeewa maa baali no ɓurdi. Jooni ko wonaa e yoɓiteede kon fii muɗum no ɓurdi, fiksanaama ko yoɓetee kon huunde wootere. Ɓen ɗum ɗo, ɓe wi haray nunɗal alaa e mum. Wo ɗum ɗo na, ko lasili lunndiiɗo lasiliiji, idan oɗo koye hayke. Ɗo kamɓe kadi ɓe falji moƴƴi. Ko o wi'uɗo ɗum to, ko kanko kadi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko lasli feereejo. Ko min mbaabi takdir. Idan haray ko non, ɗum ɗo no naati kala ko goɗɗo soodi e juuɗe goɗɗo, tawa ella no nder ton, suuɗiiɗo, mo yiltindirgol nii tun yi'ata, ko nder woni. Yeeyuɗo on yeetaaki mo, maa hara o anndaa, Si ɗum feeñoyi, haray himo newnana artirgol, imma firta ngeygu mum few, hetta, mo ɓe hetta ko mum, ma ɗum o arta ɓe ɗuyta prix o. Ɗo e men ɗa, sen gayna ɗi khiyaruji ɗo. Tayib, mashi ma, ɓattike. Khamisan, idha wujida bil mabi'i aybun yunqisu qimatahu wa lam yakun qad alimahu al mushtari wa radiya bihi hala al musawamati, fa inna lil mushtari al khiyara fil imda'i aw al fasl. Si tawi heɓike tawama e nder ko yeeya kon ayibe, on ayibe ɗon no ɗuyta prix on. Si tawi o yano, soɗɗo no anduno on ayibe ɗon ton, o yoɓatano wa on prix ɗon. Wa lam yakun, laataaki kadi alimahu, anndi ɗum al mushtari, sooduɗo on, ɗum ɗo wiyete khiyarul aybi. O wi, wa radiya bihi, kanko sooduɗo on o weltori pihun sooda, yeeya kon ko haala al musawamati, fewndo termugol ngol. Kono o annda on ayibe no nder ton, yeeyuɗo on kadi annda wuri. Fa inna lil mushtari, tabitino woodani sooduɗo on al khiyara, suɓagol fil imda'i, e wulnugol, wulnugol, to ko ɓe ta wulnugol, feƴƴingol ngeygu ngun, awil faskhi, ma firtugol ngeygu ngun. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, samma ko lalo ka o maaki, la yahilu li muslimin, daganaaki julɗo, ba'a, o yeeyi, min akhihi, immorde e siɗɗo makko, bay an ngeygu, fiihi, tawno e maygu, maggu, ngun ngeygu ɗon aybun ayibe, illa bayyanahu lahu, si wona o ɓangiranamo on ayibe, on ella wonɗo e nder ko o yeeyi ko. Si tawi noon o ɓangiranaali mo. Ɗo, ko honɗum sendi hakkunde o nayi ɗo e o joyi ɗo? Ka nayi ga dallasa, himo andi tetere ella on no e nder ko o woni e yeeyude kon, kono o suuɗi. O wattiri ɗum nder. O feññini ko moƴƴi kon. Ɗo o annda, kono jaka no mari ella. Jooni wongol o annda tun ɗum gaynay, o yahi to ella o inna he, njaatigi ko, ko yeeyuɗaami ɗo moƴƴa, termus on ko ɓuɓɓinay ɗo. Inna wallahi mi annda ko ni mi soodiri. Jooni ara yahu fawɗa e Allah. Ko ɗon ɓe sertirta? O waye. Ko o jonnitay mo, coggu ella on, ma ɓe firta ngeygu ngun few. Ɗum ɗon kala yeeyoowo. Jooni noon, e masinji buy, télévision ji, e piiji électronique, ɓe ina e testen. Si ko ampoule testen, si ko rallonge testen. Si ɓe testi ɗon huɓɓi, ɗon golli, o yahoyi ka muɗum, gollaali. Ma golli sene toon acciti gollude. Ko mbo ma o ƴetta perte o. Ah, ɗo ndaarete. Si tawi o ella ɗo, ko e juuɗe sooduɗo on o heɓoyi. No gasa ko courant on toon foori, ko ɗum sunni ma, ko courant makko on woni foora, ko ɗum haɗi ƴetta. Ɗum fo ka on ko kanko sooduɗo on ƴettata. Si tawi ndaarama tama, ah, ɗum ɗo no gasa kaka moƴƴinoodi, no gasa ella on ko e pihun kun tigi woni, ɗum wooduno fewndo ko ɗum yeeyete, fay yiltitata e hoore, so yeeyuɗo on, haray ko kanko ƴetta perte on. Wali gawli sammakna sallallahu alaihi wasallam fi sahih, ka deftere sellunde, ko Sahih Bukhari, siko ka Mashariqa, Maghariba, hara ko Sahih Muslim, "Man ghashana falaysa minna." Mo ɗayni men, mo janfike men, ghasha, ghish. Arabu fi janfay, ɓe jogi konngudi buyɗi wolde, khadi'a, khiyana, ghish, tadlis. Ɗiɗo fof kamɓe ko mana no jogi ko janfa, kono haray ka ɓe no jogi façon noon tigi janfori. Khilaba, o wi mo janfike men, haray o jeyaka e amen. Bi mana mo janfike julɓe ɓen, haray o jeyaka e julɓe ɓen. E jeego on, ko ɗum ɗon sakkitotoɗen ɗo janngude hannde. Idha ikhtalafa al-ba'i'ani fi qadri thamani. Si tawi yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo, ɓe luutondiri embere prix ko ɓe haalduno kon, mbuuɗi ko yoɓete kon. Aw fi wasfi sil'ati, ma ɓe yeddondiri e sifa pihun yeeya kon kun. Honno ɓe warrata? O yayni a ko haalduno ɗen ko 2 500 000. O yayni a, oye, ko 2 millions de, ko ɗum darno ɗen. Ko 2 millions 500. Oye, ko 2 millions. Konngol hombo ƴetteten? Ma, o yayna a, ko halnoɗen, ko Samsung Galaxy S20. O yayna, oye, ko S23. Ko konngol, ko honno gerten hakkunde maɓɓe? O inni, halafa kullu minhuma lil akhar. Gooto e maɓɓe kala wondanay oya. Thumma huma bil khiyari fi imda'i al bay'i aw faskhihi. Refti kamɓe ɗiɗo haray hiɓe suɓina hakkunde e kontingol ngeygu ngun laatina ngu, ma ɗum firtugol ngeygu ngu. Jooni si tawi ɓe yeddondiri, o yawi ko 2 millions 500, o yawi ko 2 millions. Yani yeeyuɗo on wi ko 2 millions 500. Sorɗon inni o woye ko ɓe aretuno ko e 2 millions. Hay gooto gomɗinaali oya. Jooni mo ɓe yo wondu. Tawan si goɗɗo maɓɓe wondi oya wondaali, haray wondu ɗon ko jontite goonga. Mo ɓe inni billahi, e ɗum no yaawi si ko Madina ɗo wonno. Billahi wallahi hoore no saajirawa marmalde. Mo ɓe wondi, a, jooni ɓay on wondi, jooni non. Ko honno on kontina ngeygu ngun ka on firtay. Ɗon haray no ɓe, ko ɓe fottani o. Si tawi ko sooduɗo on, mo waawi de non ɗo, jooni ɓay haray ko ɗon a wondi, ɗum jooni en firti. Tigi on haray, jooni mi ƴetti hino pihum maako. Yeeyi ɗon kadi, kan kadi mo waawi firtude. Lima ruwiya sabu ko filla kon, sallallahu alaihi wasallam wohi mo maaki, "Idha ikhtalafa al-mutabayi'ani," si tawi yeeyondirɓe ɗiɗo ɓe luutondiri, "wa sil'atu qa'imatun," tawa pihum yeeya kun, kun no dari ɗon hi kun wooda, kun bonaali, kun majjaali, kun wujjaaka. "Wala bayyinata li ahadihima," hay gooto maɓɓe alaa seede, "tahalafa," ɓe wondiranay. Mo ɓe wondanay oya. On tumati ɗon si mo ɓe wondani oya, hande kadi ɓe inna jooni hi, ko onno en kontina ngeygu ngun ka en firtay. Ɓay goɗɗo maɓɓe feni. Si ɓe faala, faalade maɓɓe on waawi firtugol. Si ɓe haaldi kadi ɓe fotti jooni, awa, ɓe waɗi sulh. Jooni, oɗa wi ko 2 millions 500, o yehi ko 2 millions, jooni inna, jooni a waɗen 2 millions et 300. Ɓe fotti on ɗum kadi haray no dagi hande kadi. Fayda woni konti jooni ngeygu fuɗɗitaangu. Rerɗi ma ɗon, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en kadi no faamu selluɗo. Arsiken kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, jaɓanen ko wonnen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓay miɗa anndi on ɗo, na yimɓe Madina woni ɗo, ko taalibaaɓe tun, si na ɗum, so aɗa yawi Madina ɗo. Ndayna, ha, ko ɓe de woni faala men bonnude marché on ɗo, si Allah jaɓi, mo woni rey. Fi as'ila? Tawi. Ɓeɗo landi o bay'ul bighal, yeeygol mbam puccu. Tawi bay'ul hamir. Kono ɓe jooni fi yeeygol kadi mbabba. Mbabba no yeeye. Mbam puccu no yeeye. Tawi wona ko teew mum ñaamete tun yeeyete. Ɓay ɗo ɗum ɗon ko no mari nafoore, koko waɗɗete, koko rondinte, no remine, no mari ko nafoore buy. Ko woni si tawi lo'i tawi nawyi jooni ma nawni wawata waɗde hay fus, ɗum no yeeyataake hannde. Kadi ɓay kañum teewu mum o ñaamataake. Kañum ko nafoore mum ɗen ko waɗɗagol ma rondingol. Si tawi wawata ɗum ɗon, haray ala nafoore. La yajuzu bay'u shay'in la manfa'ata lahu. Dagaki yeeygol hunde nde ala nafoore hay hunde. En faami ɗum? Idan, pucci, ka Maalikankoɓe en puccu ñaamataake. Kono puccu no yeeye, ka. Eyo, maana ko nafoore nden, ko hunde tawa ko fi nafoore mum nden, no waawi yeeyrede sabu ɗum. Naam. Ɗon ɗo, si goɗɗo juuli lebbi, jokki ma ɓuri lebbi, o wonoy ɗo juulaali balɗe. Ɗon noon o faalaama ko ɗum o wonta juulugol ngol, ɗon no watta. Ko non hadi o juula ɗen balɗe ɗon? Yette soyaagal tigi on. O goɗɗo o juula jooni lebbi. Yaha e balɗe ɗen no ngo saloo juulude. O faale noon fuɗɗitaade, ko honno o watta ɗen balɗe ɗe o juulaano? Ɗen balɗe ɗe o juulaano ɗon, ko yo tuubo toro Allah yaafuyee, ɗen non o juulantaa ɗen hannde kadi. Allah faalaaka. Feƴƴi ka Allah ka wiino yo waɗ ɗon, o waɗaali fewndo ɗon, Allah añi. Ɗum woni konngol sellungol ngol, fii kala ko seeɗaaɓe nii wowli ɗum. Jumhuur en ko wi o yoɓay. Kono ko selli kon no Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, e Cheikh Al Albani, Cheikh Muhammad Salih Ibn Uthaymin, ko ɓeen ɗo ɓe yaari kon ko ɗum ɗon ɓuri sellude e zahiriyankooɓe ɓen. Wano Ibn Hazm. He, Ibn Hazm tigi ɗon haala labaaka. Mo wuli ɗenngal, kono wallahi ko wowli ɗon kon, on ta'lil mo wowli ɗon, ko mumtaz. O inni jooni, julde nde no mari waktu fuɗɗoode, no mari hattirde. O wi hiɗon jaɓani men, si on tigi juuli ado fuɗɗoode nden, julde nden ko meere. Awa jaɓane men kadi so acci haa feƴƴi o juulo yeeso, haray kadi jaɓataake. Ɗum ko goonga makko. Idan haray ko yo tuubo toro Allah yaafuyee, o hebbina naafugol ngol. Kono si a tewike pas, a acci waktu feƴƴi naan, ella wo, on non waktu a waata mo yoɓude. Si a juuli waktuuji wulure, hara a yoɓaali mo. Parce que a waɗaali mo, a waɗaali fewndo ka Allah lanndi ma ɗon. Non. Goɗɗo so janngude Qur'aana, o hewti e sujuudu tilaawa. Ka, est-ce que mo waawi sujjude kala ka o fewtiri wo? Maqaama e qibla. Woɓɓe lanndi ɗo, si tawi neɗɗo janngude Alqur'aan, o hewti sujuudu tilaawa, o faalaama sujjude, ko be hara mo fewti qibla on, kaa ka o fewtiri wo. No yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, est-ce que sujuudu tilaawa ko be heɓa laaɓal, ko be fewtane qibla, ɓay ko sujuudu? Ka eɓɓindirgol e sujuudu julde, woɓɓe wi ko be ɗum, ko selli kon naa be mum. On tigi no waawi fewtugol hirnaange, o sujja sujuudu tilaawa maa sujuudu shukri. Naam, kono non ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen. No sella kadi on sujja hay so wonti aldaa e laaɓal. Ɓay yamiroore ari fii sujuudu tilaawa, sharti alaa fes. Biduni sharti. Naam. Naam, won woodi woɓɓe, wono kuuran ardiranta ɓe ni, arooɓe addugol facture ɓe ɗaɓɓa e goɗɗum ɓe jonna ɓe, fii wata ɓe addoy facture mum, montant mum toowi. Ɓe anndi ɗum no ɓe. Woɓɓe, ɓe wi ɗo lanndal ngal wonde woɓɓe goo arooɓe fii addugol ɗi facture ji. Si ɓe addi facture ji ɗin, ɓe faamondira e maɓɓe, jonna ɓe seeɗa. Fii ta ɓe addoy facture goɗɗo goo mo montant mum toowi. Ara ɓe réguloyay toon seeɗa, yani ɓe wuja ɓe nebban fii no hoyira. Est-ce que no dagi? Dagaaki de. Si tawi hara facture mo ɓe addata on no nanondiri e ko on tigi consommata kon, dagaaki négociigol fii yo on tigi ñaamu société on. Si tawi non hara hiɓe yoɓinde on tigi ɓuri ko on tigi consomi kon. No woodi e nokkeeli goo, tentiri wano jogiiɓe usine ji ɓen, ɗo yewtida e goɗɗo jogiiɗo usine, o inni facture, si tawi ɓe ari ɓe fixani, tawi on faamondiraali, ɓe ari ɓe fixi ko ɓe taxete kon e courant, si a ko golluɗaa kon fow, fayda hay yeeyuɗaa kadi gollo ɓen wattuɗaa ɗon jonnuɗaa ɓe aray timmata. Ko ɗum ko obligatoire ko be faamondire. Wonɗo chef zone on ɗon, ko be ɓe faamondira, soit no réglage no woodi no ɓe gerta ma, almuhim. Almuhim ko honɗum faalɗen wiide, ko wonde haqqe neɗɗo on. Dagaaki négociugol e goɗɗo fii ñaamugol haqqe goɗɗo. Tawno ko négociugol haa tawa ɓe ñaamataa ma, an kadi a ñaamataa ɓe, wona hakkunde ɗon, ɗum hara yalla alaa. Nokkeeli goo ko non, si tawii ɓe anndi jooni an ko a yoɓo, a faalaaka jonnude ɓe a huunde, ɓe inna, si Allah jaɓi a jonnaali men, kono men perdinte. Ko soit ɓe régula goɗɗum ka compteur, compteur on yaawa ɓuri ko yaawaynoo kon, wattuji ɗin ɗuuɗa, ma ɓe Ɓe lorrete ɗo. Ko leydi ndi tawata nunɗal no satti e muɗum. Si tawi ɓe nunɗa ɓen no ɗuuɗi, ɓuri nunɗuɓe ɓen, haray wuurugol ndi leydi no satti ha. Problème on honto no ardi cenɗe buy, golloɓe ɓen ko ɓe yoɓete kon yonantaaɓe few. Ƴetti golloowo ɗo, a yoɓataamo ɗo 3 millions, 4 millions. Golloowo yoɓeteeɗo 1 million 500, 1 million 200. On ɗon ka o heɓiri ka o profita o, o heɓay. Ɓay ko gasta ko e ɓaawo mum kon ɓe heɓo. O ñaamay, si mo jogii ɓeynguure, o ñamminay ɓeynguure makko nden. Transport on ɗon, ñawndagol ngol no ɗon, conci ɗin no ɗon, haaju jokkere ɗan no ɗon, ɗum ɗo e ɗum ɗo no ɗon. Ɗon heƴata e 2 millions. Donc, si heƴaali ɗon, ko on to, kaka ɓe sonti huɗaali Allah ka o ɗaɓɓiri o, o ɗaɓɓira no ɗaɓɓiri o. Allahu musta'an. Kono woni ñaawoore hawtitirgol fuɗɗo e ɓe sabu ballon no duwode fii huɗogol waɗa yimɓe ɓen aroyta geeƴe. Ñaawoore hawtugol hakkunde futuro e geeƴe fii ballon no joueede, sili, si tawi sili no juude, ɗum dagaaki hawtugol hakkunde futuro e geeƴe sabu ɗum. Ɗo annda wonde pagaye waɗay. No waawi ɓugagol darto fes tawi ko iwooɓe ka woɗɗi, fii ta on tigi ɗumannoyo ton. Jooni si aroy, juuli futuro on en hooti. Ka geeƴe tawi pagaye no ɗon en waawata arde hewta ka juuɗe. Ɓe waawaali arde wo, halas ɓen ɗon no yaafa, ɓe juuɗu ka cuuɗi. Waawɓe arde ɓe, ɓe ara si ko salli almaami tu. Ma wonɓe ka takko ɗon ɓe. Kono hewtaali ka tawata on tigi, yani hay gooto waawata arde ka juulirde. Ani ngol renndingol hakkunde futuro e geeƴe, yimɓe no waɗi ɗum samakala. No waɗi ɗum awaamu. Yani ko hay goɗɗo iili tun fayda so towni, ɓeyna e renndine. Menen eɗen wonde woɓɓe, wallahi, sago maɓɓe. Yani si, ko hay si ko koya ye hun udduɗa ɗo bugiɗa ko nga, wicci yimɓe ɓe, ɓeyna noon o renndine. Hari ko woɓɓe goo wiyetee waɗay ɗum. Kono enen kadi, ay man jaalasa janasa. Man jaalasa janasa. Ay wondigu ko raaɓay ɗum. Jooni, woɓɓe ɓorde ka ndiyam fuɗɗi saajude, setto, haa ñande dabbunde. Koye renndini ɗum. Ɗum ko ɗaynugol hoore mum ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Julde nden laatike hoore julɓe ɓen ko farliinde, ko waɗuntinaande kadi. No mari waktu. Sa Allah immini Jibril yo ar yeeto Nelaaɗo, holla mo waktu julde ɓe julde, waktu on ko on to fuɗɗoto, ko on to haaɗata. O julni mo e nder balɗe ɗiɗi. Ɗum ko sama kala noon. Ɗaynugol hoore mum, wa billahi tawfiq. O yalli imaamuujo no waawi julnude juma groupe ji ɗiɗi. Maana o julna ɓe, o waɗa futuro, o julna ɓe haa gasa. Groupe goo kadi ara o waɗa futuro, o julna ɓe. Ani ko honɗum waɗi hara ko sabu juulirde nden alaa yonataama ka ko? Woɓɓe lanndii ɗo, si tawii no sella almaamiijo o julna juma laawi ɗiɗi, guruppaaji ɗiɗi. Tawa enen, en alaa on jarrabeeɗo, kono ka wonɓe ka leyɗe Porto, no ara hara juulirɗe no fanɗi haa feƴƴiti. Yimɓe arooɓe juma ɓen, ɓe waawataa, ɓe heƴataa ɗon. Ko ɓe waɗa guruppaaji ɗiɗi, ɓee ɗo juula juma Porto, ma ɓee ɗo kadi juula. Ma fewndo ko Covid on ari, on tumati ari koye woɗɗondire, taway e ton kamɓe ɓe juulano guruppaaji tati, guruppaaji nayi. Almuhim, si tawi woni ko loru, woni feere alaa, naam. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Haray no ɓuri ɓe ronkugol juulugol. Si ko Maalikiyankooɓe ɓen, qaayida maɓɓe on, ɓay naafoowo julnataa kamɓe farloowo, kamɓe ɗon haray groupe ɗimmon ko e ɗaɓɓu almaami e maɓɓe, kamɓe groupe on ɓe tawata juulaali juma ka groupe arano. Ɓay si woni almaami on o hutumbini groupe arano on, o julnii ɓe, ɓen ɗon yalti, groupe ɗimmo naati, kanko hannde kadi ko naafugol o woni. Ka Maalikiyankooɓe ɓen, Hanafiyankooɓe ɓen, juuloowo naafe almataa ko juuloowo farilla. Ɗon haray si ko kamɓe, on non almaami ko yaltude groupe muɗum. Almaami goo ara, groupe on, ɗimmo on, kamɓe kadi ɓe waɗa almaami o hutumbina ɓe, o julna ɓe. On haray kamɓe problème alaa. Kono ko selli kon, ko kanko almaami gooto, omo waawi julnugol ɓeeɗa, o julna kadi ɓeeɗa. Ella alaa, mo sella ka naafoowo, julna farloowo, wa billahi tawfiq.